Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone roɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccidde e moɗon ko wiide won tan bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon on calminama e inde on manama yettore mone foof e kala ɗum woni kala e kadi tan juurade serenɓe amen mone foof ɗum woni kala ko wiide won tan roɓindu jayndeli moɗon no subaka foof ko Aissata Ndiaye wonum gorko Amadou Moussa an gondoɗon hen bisimilla ma. Bani mba Aissata Ndiaye jam wale mon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi hande noon mi artat e salminago ɓoyngo on calminama e inde on manama e jettode mi anda noon sa tini won biɗoma wujji salminago tan wona wima mi hefti ɗum mbimami a wujjano heptu en tout cas o heptu ko keptuɗo ɗum noon ko salminde on e weltanade on kadi hande ko aljuma ina wayno Aissata déjà ma en jooɗo kadi balɗe ɗiɗi paaɗe so Allahu lamɗo jaaɓi tawi en kuccitani mabɓe wadde en puɗɗima yewede guila e joni kono haade nden ina wayno en mbiyatɓe tan aljuma moƴƴo malaɗo ko ɓoyata ko mboɗo andi ma en gar e programme noon tigui hande ko ɓuuri tengtude e journaux ji hande jayndeji leydi Sénégal ina wayno toɓɓe kewɗe ne tawe hen kono ko ɓuuri hen ko artude ina wayno ko yolayru walla mbiyen ko yowiti koye laano juuka toon to nder maaje kadde ni leydi Mauritanie ɗo waɗan hay seeɗa Nouakchott ina wayno won Afrique naaɓe hewɓe lori hen ko noonne kadi ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ne tawe hen ko noonne kadi e ha joni mbiyen grève de la faim manam gueddere ñamde mo ganduɗa ko professeur Diop toon to kaso mo Rebeuss ina tawe hen ko ɓuuri hen ko mantinade noon tigui ko ɗum ɓuuri tengtude hande e journaux ji en mbatta sona arde hen Amadou gudditirten hande ko libération tigi jayde libération e oɗo subaka hande Aissata Ndiaye ene wayno ari ko e capanɗe joyi e jeetato tawi ko ɗanniyankoɓe ɗanleɗe ndewani e lawol wasɓe pittali munen e yolayru laana tawi ko toon to leydi Mauritanie ɗum ɗon noon jayde wi ina wayno tan ko les îles du Saloum kañum tan joni o ina gondi tigui e mette kam e sunare saabu kay ɓeɓe ganduɗa ɓe ko sankiɓe hen ɓe ina tawe hen jeeyaɓe tigui e on ɗon nokku hollitam noon wonde ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe ko yinnoɓe ɗannade kay jooɓi hakkude hono capanɗe 4 ujunere ha yetti temedere ujunere kamɓe kala noon hollitama ɓe jaako e wuuro witengo Tilane kam e Bazar e wiide jayde ko noon kadi hollitama wonde ɓe gummi walla ɓe joldi ko toon to leydi Gambie wuuro witengo Bara tawi wonno ko ñande 27 lewru novembre maydu ndu tawi noon ɓe jinno yaade ko toon to Espagne goom ganduɗa ngo ko tambingo ɗalle winderyanko hono loyema tengtini tigui ɓen e capanɗe jeetato e tato tawi ko datɓe e ndu ɗon yolayru hen jeegomo ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe Allah tan andi mane ɓe poftoto l'observateur jayde groupe Futur Média nde ari tigui e ndun ɗon yolayru ko yewti ko e wandu toon to leydi Mauritanie ɗalleɗe ndewani e lawol sappo e tato ɓe ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ene jeeya e wasɓe pitali munen jeetato ene wiide jayde kañumen joni o tan tawi ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe keeɓi dandede oɗo saaha kay dandiɓe ko laamu leydi Mauritanie e wiide jayde groupe Futur Média nde capanɗe joyo e jeetato yooliɓe ha ceeri e pitali munen gubbama toon to Nouadhibou e wiide jayde kono ɗum ko ina tawe hen kadi titre goɗɗo e jayde l'observateur ɗon noon ko manifestation moɓe juɓɓinno gam haɓade ko witi ko e ƴellitogol hono kuɓɓam leydi Sénégal Guy Marius Sagna e jeetato woɓɓe tawi noon ko filñitiɓe e jeese mabɓe kala ina tawe e nder jayde Imam Elimane Ndour nde quotidien jayde quotidien le quotidien e oɗo subaka hande no wayno arti koko yewti ko e gueddere ñamde nde omo ganduɗa ko Guy Marius Sagna e wondiɓe muɗum ine mabɓe noon Babacar Diop tawi ko jangguinowo toon to ɗuɗol jaaɓi hatirde ngal Cheikh Anta Diop ɗo e Dakar ɗum ɗon noon hanki caggal nde o yuɓɓinno ko yewti ko e nden ɗon gueddere ñamde saabima kay hawyantoyi toon to safrirdu e wiide jayde ɗum saabi noon gomo witengu hono Sudes joni o tan ene wayno cuuti hen konnguli so wiide mabɓe ene wayno kanko Babacar Diop o fotani kay nandinede e député mo ganduɗa ko sarɗiyanke joni o nanguiraɗo ko yewti ko e faux billet woni kalis mbo moƴƴani ɗum saabi noon gomol ngu kadi watti hen konnguli goɗɗi so wiide Babacar Diop ne wayno place muɗum ala toon to dumbirdu woni ko toon to dudal jaaɓi hatirde ngal Dakar woni ICAD
Les Échos jayne nden ɗon ene wayno ha joni arti ko witi on ɗon fannu caggal nde o jagga o waɗa e dumbirdu kanko Babacar Diop omo ganduɗa noon walla mbiyen ɓe ganduɗa ko jangguinoɓe tolniɓe nogas e ɗiɗo toon to ICAD yidde munen tan ko yo tigui accite ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi ko namdal hol tan ko foti nangude on ɗon hono jangguinowo ha ni ko ina waɗe e dumbirdu ɗum ɗon woni koɓe kaali joni joni noon ɓe erima nde on ɗon accite ko ɓuuri yawde e yaccade. Vox Populi nden ɗon jayde ene wayno arti koko uddi hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi walla ha tengti noon e hoɗɓe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon ko leeɗe kewɗe takkiɗe lamorgo ngo hono kañumen tan joni joni o gonde ɗom ka mantinika e wiide jayde Vox Populi ɗum ɗon noon jayde ne lima leɗɗe ganduɗa ɗe ina jogui caɗele to banggue ndiyam ko Wakam HLM wondude Grand Yoff hani e Scat Urbam kam e Nord Foire e West Foire ko noon kadi e Patte d'Oie wondude e Parcelles Assainies nokku Aissata Ndiaye ina ɗomde oɗo saha gueƴe wayno tawe hen Zac Mbaw ha toon to Diamniadio ɗum ɗon noon woni rewɓe ganduɗa ɓe kay ina ɓitti bidon ngaji ina jiireyo ɗam ɗon ndiyam non tigui tribune jayde nden ɗon wayli ko sawru mbaggu ari ko e dawrugol ko konngudi filñitare kam e jibor jolli hakkunde président Macky Sall kam e Moustapha Cissé Lo ɗum saabi noon jayde wi ɗin konngudi ɗi o sudno joni joni o gaddani tigui mette e wonando e mawɗo leydi ndi Macky Sall jayde rewmi quotidien ene wayno ko gueɗe sosoɓe e ɓuuri hen mantinade oɗo subaka hande caggal kay nde bojji hono ɓi ko mbiyen tigui wayanno e nder jamma ha haadimo ɗanade kanko on ɗon tigui joom galle debbo on ɗon o fi tigui cuddiɗo makko mbiyen hani o ngati ɗum e gaɓɓule e wiide jayde on ɗon noon ko cosowo tan o wawi ɗum wadde Aissata Ndiaye bonene jalno jeyde stade quotidien e oɗo subaka hande ne wayno ari koye ɓiɗɗo Sénégal najo toon to Naples hono Kalidou Koulibaly caggal kay caɗele kewɗe to banggue coftal balli ko noonne kadi e jiiɓor walla ni e mette hakkude makko e président on ɗon club Naples Kalidou Koulibaly e on ɗon club gasi ko namdal jayde waɗi e oɗo subaka hande ko noonne kadi hollitama wonde jeeyi sababu ɗum ɗon ko gulali ɗi wullete to banggue leñamagu sababu nde wondemo groupe alew toon to Italie ko noonne kadi o heɓani hay trophée goto majeur manam tan ƴettande Naples ko witi ko e coupe kono ɗum fo e wade noon haɗata Kalidou Koulibaly ene jogui tigui rewɓe caggal muɗum ko wayno Real Barça wondude e Paris Saint-Germain e club aji goɗɗi ɓurɗon mawnude kono ɗum ko e nder jayde stade mo ganduɗa ko Zlatan Ibrahimovic suuti konngudi fewde e Cristiano Ronaldo hono no wowi wadde e kala hitande kanko Zlatan holliti wonde ko Ronaldo haydara wonani woni Ronaldo gonga e gonga ko on ɗon mo dowla Brésil suñu lamb ko ɗon uddirten romiɗo men jayndeji oɗo subaka hande jayde noon arti koye gartal walla mbiyen joopi koye gartal mbi noddirteɗo Don King mo ganduɗa kay ko Gaston Mbengue pour hono baɗowo kay juɓɓinowo combaji kala e saaha to banggue VIP wiide jayde ɗum ɗon noon kanko Gaston Mbengue omo fada hono no lamɗo fadirte e kala e saaha ɗum saabi noon hewɓe cuuti hen konngudi gartal makko ina kolli hen weltare e nder lamba leydi men Sénégal gañ jagne hen jeeya Pape Diop wondude Boy Kayre ɓen ɗon kala oɗo saaha ina cuuti hen konngudi kono jayde siftori omo ganduɗa ko Gaston Mbengue ne wayno kañum tigui ƴelliti mbawka kam e ha joni doole ɓe ganduɗa ɓe ko waɓe no Modulo kam e Balla Gaye 2 ko ɗum tonguno ɗen e roɓiɗo men jayndeje oɗo subaka hande gasi haalaɓe ceer Amadou wadde en garatane gueɗe rendo meɗen gueɗe rendo walla fait divers noon ko ɗo ko kalɗa joni ko ne woni rewmi quotidien ɗum noon ko gorko mo ganduɗa nangui joom suudu muɗum fi ɗum ha ngati ɗum e abbugo ɗum noon addi ɗum tan ko bojji ɓi ko wayata jamma mataw ina haɗamo ɗanade Amadou hamni ko hunde en jalnini aɗa andi sosoɓe dal no pamirɗani jajaɓe Koulibaly naɓe en tout cas Aissata hunde ne hawni dal normalement min kam cikkannomi so tawi neɗɗo woyi walla bébé woyi so tawi haɗima ɗanade kam ƴewmo haɗi ɗanade o mataw kam ko on woyi go fof kam so haɗima ɗanade ne ɓuuri haɗ ɗanade ko yimum par ce que hay goto hay yummiraɗo goto mbi sikki yiiɗa tiggu muɗum ne wayne haɗ ɗum ɗanade donc no mbinomi ni nan tan e hors antenne est ce que ala ko sakki saabu wonko jiita ene waɗa hakkude couple woni hakkude wondiɓe ni ene gasa tawi wonko sakki guila ñalawma noɓe kewi ni tan so debbo ñaguima sabunde fiyama ene wayno koye mum woni beele ngal ɗo piggal
kanyumne min ko dum haymi hen sabu tiggu ham koko wayar tan bon mawol wiibe non hen sa ene tampi ko dawobe ne jidi danade pourquoi tiggu no waya yumiraado ne dani ni jokki doygol no fof nan don kono kam ko buri hen ko hawnade piggal ngal fof e hawnade mais ko timde neddo fi dum ha ngara dum ha tindi kato ngara dum do ngara dum e abbu ko wadata dum tan vraiment ko sek ko o sek ko segde e maro e metti fof nan hen sek a wodi sabu ko sekande tigi addata piya neddo woni piggal ha jetto don e won etaji sabu nangude debbo fiya dum yonani kadi ngata dum kadi ina hamni holko addi debbo ngadde mo do be jetti ha debbo ngatimo ko Allah tan andi kono kadi walla haw ngati debbo kanko gorko haw ngati debbo kanko ngati tigi haw ngati debbo dum ko Allah tan andi dum jettudi ha sekande mo ko yetti don haw ngati gorko ni Amadou hewanu ngadde kam fadete no koy debbo sabo debbo ina anda dole mudum kewrani non fof kono sa gorko yi ha ngati seki wadde non Allah tan andi kambe dido holko woni hakkunde mabbe ko biddo wo saabi walla won goddum ko sakki les won ko woni don dal en tout cas kono Amadou so neddo kadi saha ina yida danade won doygol tawa biyum ina wona waya woni bojji tawa ina nyalde tampere kadi so jamma ari yitta ko dañde seeda foftere mbele jamma o ma waawo tan kanyum ne jokkade e liggey mudum sabo ina hamni seeda e ko way non Amadou bangal gongal gareten en uddata don garene bangal ganda koy sport mbiyen Koulibaly cadele dañi a haali dum joni nani stade cadele gandane dañ dum tonto club mudum hakkunde mudum e président mudum dum don non woni ko ganda ina hamni haadani don tan sabo e supporter uji mokko ne jeewa so be jehi so match dañi amo heewi wullede gulali ganda welani te est ce que club o jetti hen mesure aji walla be kali hen dum don fof ko namdal beden dima ar hen sabo football kam gal don bangal ko an buri mi hen andude d'accord a jarama ngandumi tan ko bunati machallah ko wawi wonde fof Aissata Ndiaye Kalidou Koulibaly hayso tawi ni wona probléme hakkude makko e président makko wona kadi aussi wasa ƴettude trophée ji mawɗi hayso tawi wona aussi gulali wullete to banggue racisme ɗi Kalidou Koulibaly ene fonno ummade Naples ko adi hande min mbiɗa jeyno e wiide yimɓe wiiɓe wonde so mboɗo wawno yiide joddade Kalidou Koulibaly ko gadoromi ko wajadema ko yo ummo d'abord Italie ummade mo Italie nde kadi ko yo ummo Naples wona club mo ganduɗa o ko ƴellito Kalidou Koulibaly yimɓe fof ne gandi hande mbawka makko doole makko e to tolni e windere nde donc noon heddade mo Naples fodde duuɓi Allah poɗɗi ni ɗum ɗon min sinno ko sagam yo haat e oɗo mois de janvier paaɗo woni mercato payaɗo ko en limtinani ko wayno Barça ko wayno Real ko wayno Paris Saint-Germain ko wayno Manchester United Chelsea kolobaji ɗi ganduɗa ɗi hande ina ndewi caggal makko ɓuuri hande duuɓi ɗiɗi ina goni caggal walla hitande goni caggal kanko mo ganduɗa ko Koulibaly omo fonno ɓamde mesure aji ko ɓooyi pour o ummo e Naples par ce que Naples wona club mawɗo ɗum ko goho ɗiɗi sa woni ɗon foof ƴettata ko aɗa rondo an e hoorema donc sa yinno fittirta ni foof wonɗo yettini ɗuma wonɗo nawi équipe o en tout cas c'est ça hande neɗɗo mo ganduɗa ene suuɓe walla mbiyen ene suuɓa kañum woni défenseur ene jeeya défenseur uji ɓurɗi mantinade e windere nde e oɗo saison kadi ɗoɗo kalten kanko waɗa meilleur défenseur to banggue Italie e championnat Serie A donc ɗum ɗon famɗani neɗɗo noon mbaɗa famɗani woto famɗin hoorema sa namdama ko wayno kolobaji mawɗi saabu kala ko mbawɗa hande o kala ko neɗɗo wawi hebde heɓat ɗum koye kolobaji mawɗi ko wayno Barça Real e Paris Saint-Germain ko way noon Liverpool en ɗi noon kolobaji donc noon so tawi neɗɗo kadi jogui ko temps dabbo so tawi occasion ari rek waɗɗum saisir manam a waɗat profité e on tuma jaaha mbaɗa ko poɗɗa ko wadde kadi ko temps dabbo joga eɗen gandi sportif walla mbiyen joueur football ene wawi wadde briller e nder hitande wotere hitande fande ñiifa ha laaɓa ceer donc haadema ñifde normalement sa dañi biyo armi huɓɓuma ene moƴƴi jaaha kuɓɓoya tan ko ɗum ɓuuri moƴƴude effectivement o ƴeewa équipe club aji goɗɗiɗi ne ɗum ɗon ne ko ɓuural wonata e makko saabu Naples kam ɗo joni yahande kanko sa ƴeewi presque équipe o ko watta hen ko ala foof baɗowo ɗum hen o tottirtu hawa gasa hawa laaɓa ceer saɗa yeeɓa match makko anda tigui ko kanko jogui équipe o ɗo Robindu Diaydeli moɗon haadata bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe weltare tan min dañno huccide e moɗon ko tottude won aadi altine e wiide won tan weekend o yo won weekend jaam belɗo Ndeye Fatou heeɗanno en e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa Anne